jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hannde ko ñalawma aset awdi ko 12 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moɗon ɗemgal Pulaar titre uji men ɓurɗi mawdude ko ɓuuri hen hewde hannde ko toon habaruji men international kono noon ma en dutto toon guiɗo toon to États-Unis ɗum noon ƴeewen kadi ko fati woteji payaɗi ñande 5 lewru novembre ɗum noon ko toon to Mauritanie ko fedde windere jeyndiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal Pulaar e gardugol kanko Amadou Baro ɓe jettima toon hanki to Nouakchott ɗum noon ko fuɗɗade heblongo ɓe mbaɗata hannde aset e janggo dimanche pour habde ko mbiyata habaruji fenade habaruji men toon to Guinée hono Guinée Conakry hono kanko général Doumbia o wawi kadi wadde décret pour wiide wonde ko ministre uji makko ɗo e hitande nde mayde hanke hay goto on kadi yahata mission caggal leydi ƴeewen holko woni sababu muɗum toon to Sénégal ma en dutte habaruji kalteɗe Adji Sarr holno yaltiri leydi Sénégal ɗum noon kadi ko tugnade kadi ko jaydeji mabɓe toon to Tchad e tugnade kadi habaruji gummiriɗi toon to Jeune Afrique kene ɓuura 100 neɗɗo maayi toon ɗum noon ko sababude toɓoji e baɗɗe toon ɗeɗo balɗe ɗi ɓennude ɗum woni titre uji on ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gara détail muɗum joni joni siftinde on tan hannde ko aset hawri ko 12 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon haade men fuɗɗade habaruji d' abord ko toon to États-Unis ko siftinde on tan ene wayno ko ñande 5 lewru novembre woni woteji suɓade hol gardotoɗo leydi États-Unis ɗum noon ɗo e duuɓi nayyi garoji ko siftinde yimɓe e tan wonde ko kanko Kamala Harris woni candidat parti démocrate hono kanko Donald Trump kanko woni candidat républicain pour ƴeewde goto maɓɓe foof suɓede beele ne arto ɗum noon ko ene wayno koye campagne uji ɓe goni oɗo saha joni campagne uji ɗi kadi nan ɓeydo ene wayno ko mayde kono noon ene wayno ko kamɓe ɗiɗo foof yimɓe wallodiroɓe mabɓe ɓen état ji ɗiɗo ko wayno Pennsylvania ko wayno Nevada ko wayno Arizona ko wayno to Caroline du Nord e ko wayno toon to Georgia ɗum noon ene wayno ko fama tan so tawi goto mabɓe heeɓi ɗiɗo état ji tati goto e ɗiɗo état ji jeegom limteɗi hawnaki ma wallu ɗum wiye wonde ko gagnima pour collège électoral mo États-Unis ko jiida e ɗum toon to Florida eɓen continue hannde kadi e ƴeewde yiilade so tawi hawnaki won yimɓe heddiɓe ɓe jiitaka to goni taw ko paabeteɓe walla ko maaɓe siftinde on tan ko keneli ɗiɗi ɓennuɗi hono Helen e hendu kadi walla e ƴiwonde kadi wiyetende Milton wari kene ɓuura joni 200 neɗɗo e tugnade hiisaji mabɓe e yimɓe yiitaɓe e nokkuji tuggi tan Florida ha yettinma toon to Georgia kono e nokkuji ɓurɗi bonde oɗo saha joni ko fate Ellen wonno ko toon to Caroline du Nord kono noon Milton ene wayno ɓuuri bonnude ko toon to Georgia surtout ene diwan gonɗo toon to Tampa men international toon to Mauritanie hono kamɓe fedde wiyetende CIGP ɗum noon ko fedde jayndiyankoɓe windere taw ko hutortoɓe ɗemgal Pulaar ɓe gari toon to Mauritanie hanki ɓe gari toon to Nouakchott ɗum noon kadi addiɓe toon ko wawde heblude habde ko wiyete habaruji fenade ko wiyete États-Unis fake news ɗum noon ene wayno ndeɗo fedde ardi ɗum ko hono kanko biyeteɗo Amadou Baro kadi eɓe garde hohoɓe hewɓe ma en mbaw jokkodirde joni joni hono kanko Foutanke Diaw o haalanen kadi jaɓɓungal ngal e kamɓe arɓeɓe e kamɓe tawaɓe toon ɓe kadi hol haalluji ɓe kaldi ko fate oɗo événement mawɗo siftinde on tan e heblo mabɓe ngo aset hannde fuɗɗi e kadi gasat ko dimanche janggo ko pour habde ko wiyete habaruji fenade Foutanke Diaw bisimilla ma CIGP ko fedde windere jayndiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal Pulaar fedde nde ina e lulnde balɗe ɗiɗi ɗo e nder leydi Mauritanie fandare lulnde nde ko heblude jayndiyankoɓe caatal leydi Mauritanie heblo ngo fuɗɗi ko ñalawma hannde jofara ko janggo alet 1 lewru ndu kala teddungal ngal koɗo ina waɗine ko adi kala ko bismago konngol teddungal Mbodj Abou Mariata ngam bismade hoɓɓe arɓe ɓe e inde caatal leydi Mauritanie kanko Mbodj Abou Mariata ngal teddungal o fawti dow balaɓe sardiyanke haali Mamadou Diallo nde bismoto bandiraɓe weltanade jinnaɗo men Mbodj Abou Mariata hande so jandiyankagal suusama so sukaɓe batti suusde ko kamɓe cuusni sukaɓe hande eɓe mbawi weltade ɓe mbiya wonde ɓe dañi ronoɓe alhamdulillah en mon nom et au nom du peuple mauritanien min bismi la délégation de journalistes venus du Sénégal, en l'occurrence mon frère Hameli et Baro, et bien sûr tous ceux qui sont venus avec eux dans cette délégation. Ngande on ngari
ɗo ɓurɗon yiɗede ɗo gummiɗon ɗo on tawi yimɓe joguiniɓe mon pellital yimɓe yiɗirɓe moɗon saabu Allah kono saabu kadi darde moɗon saabu wurnude ɗemgal ngal e mbeɗe félicité catal Mauritanie à travers la présidence de Soya Wat e mbeɗe wiya moon yon jokku golle so neɗɗo fuɗɗani haydara wawa dañde ko mawni saabu addude hammeli en ɗo e Mauritanie wadde formation ko hunde mawde e wol fuɗɗinoɓe duuɓi mbaɗani ɗum onon Allah rokkimon fartange wawde wadde ɗum ɗon mbeɗe sikki neɗɗo kam gaynata jangde sa woni journaliste ka janggowo tan et donc je pense que la thématique aussi sur les fake news est véritablement importante saabu hande eɗen gandi ko fake news o ɓuuri bonnude meccal ngal ɗum noon je vous souhaite une très bonne journée yo Allah reen yo Allah wallu yo Allah moƴƴin gueɗe ɗe ko lefol komin totta ko tan min tottira ɗum ko onon totti min ko onon jeeyi ɗo darnuɗon min foof ɗon tan min daroto saabu komin jaar ko gonga men wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal ɗum ko Abou Gaye mo lewlewal communication ƴetti konngol sete gummi to leydi Sénégal e hollidde weltare nde ɓe jogui arde ɗo e nder leydi Mauritanie wonani en belemma min mbaɗa wawi jeeyde e goga sengo bismade arɓe ɓe saabu komi woccinajo mbaɗa wawi jeeyede e sengo ruttude wonande ɓe gardumi ɓe caggal ko to Allah wurni kam to Allah waɗimi wadde noon mbaɗa jogui fartaŋeji ɗiɗɗi foof ngoɗo waɗi heblo joyoɓijo 5e édition mo gandanɗa hoore maɗa CIJP ena waɗa ɗum tawi jogui formation ko musidɗo meɗen hamme Amadou Ly wondude Ousmane Makkali hay sino tawi enen en goni hen ɗoftoɓe weltare mawde no fewi arde e hawridde en ɗo ɗaɓɓude gandal walla ɗaɓɓidde kadi gandal walla hesɗitinde gande goto e meɗen kala ɗo tolni koko janggat koko ɗaɓɓata gandal alhamdulillah min dañani caɗele e leydi ndi ngol ɗo waɗi lawol ɗiɗogol oɗo délégation ene ummo Sénégal ene ara ɗo min jettima e dow jaam min gari e dow jaam e nder leydi ndi ne kadi min dañani hen caɗele yo Allah wallu en ko mbaɗa hen ɗo henna ko tawa ene wona sababu julyultodiral leyɗele ɗe ene wona sababu koddigal moƴƴal hakkude leyɗele ɗe ɓeydoɗen ñiɓnude ɗum ko Pulaar wiyata ko maayo wona keerol min hande o ko murtannajo Allah waɗi kam ko Sénégal so neɗɗo wi Mauritanie tan mi jaboto ɗum so wi Sénégal tan mi jaboto ɗum ɗewlewol communication ardi ɗum ko Abou Samba Diop e inde CIJP ardi ɗum ko Amadou Baroba e inde galle Dakar Média ardi ɗum ko El Hadj Abou Ndiaye e dendagal ɓe min mbawi gollodirde kala emin mbiya on mba e nder leydi Mauritanie Allah jarama on jarama yo Allah rokku en wattude ko nayi bani Mamadou Ndiaye Bosco ko jaydenke mawɗo keblude kay jaydenkoɓe hewɓe hande o saaha e nder leydi Mauritanie kanko Mamadou Ndiaye Bosco sanga nde o ƴetti konngol caggal kayinde o holliti weltare makko o yajnima e jayniyankagal teddungal cikkum min ɓuuri doolam ɓamde konngol kala wawi mantudin e min noon mi yettaki ɗon e ngal ɗon teddungal mboɗo ñaagui Allah yo ɗum juut hakkude men son ɗami konngol mi ƴeewi araɓe ɗo wallahi wonko ciftiran ɗum e nde puɗɗotomi komi cukalel ko gonga onoon arɓe e ɓangal Sénégal somi haali promotionneur uji mata moon gandi e Martin Faye Lamine Touré c'était mon meilleur ami gonnam il a rendu l'âme somi yiiɗo Abou Gaye effectivement ko haali ko gonga kanko guiɗimi hebdude Dakar e kadi ne doole hen kaali ɗo Ndiaye Seydou Amadou en jeeya e premiére promotion ɓe keblumi ɗo henno ko saatu nde radio ji kesi ngari saatu nde ceedimi wonko naati e jayndiyankagal taw jeeyata hen mboɗo heewi wiide jayndiyankagal wonino Dialo garɗo kal wakko moni foof haalata koko wela no welda e ɗum ɗo noon wonko battimi mi anda ko basal addi ɗum doole en gonti awluɓe keddorano tan mataw ko hoddu mi haalni ɗum nde jokkodirɗen mbimi neɗɗo so tottima junngo so sakkima junngo fayima so on wima
kosam ɗam ko ɓalla jaam mbiyata kurum so wi rewɗo tan mi tawat ɗum ɗum ɗo noon mboɗo rentini on ɗen gueɗe jayde henke wona galo saɗa yiɗi wonde galo wiya mbaɗa ko mati yo taw aɗa gonɗini meccal ma ngal gardina ɗum kabaru guittaɗo e popokalam on kabaru ko ñawɗo weddete kadi ne jaydiyanke wona administrateur neɗɗo gonɗo e bureau a yahat ƴeewoya gadda wiyete collecté traité et diffusé ko ɗum waɗi noon alay saago mbaɗen attention on paami hannde ko kewi e nder windere nde hakkude palestine naaɓe e ɓeɗo israel naaɓe kabaru boni taw ka israel naaɓe mbiyata ko des terroristes taw ka palestinien mbiyata ko combattant eyi mi haalni on soɗon ciftora ko wiyete la ligne éditoriale taw kay mboɗo ligginma so mimo rewɗo tan ɗon poɗɗa rewde mboɗo welta e moon kadi on jarama yo Allah yettin pandale coynade ɗi hebloji musidɗo mon Foutangue Diaw gam radio Jowol Sare. Foutangue Diaw a jarama siftinde on tan ko hawnaki kadi janggo ma en mbaw jotodirde kadi e jayndiyankoɓe men wonan ɓen toon taw ko haaloɓe ɗemgal Pulaar e ɗemgal Soninke mbawa kadi waɗande en résumé ñalawma janggo holno gasiri ɗum noon siftinde on tan ko kadi ene wayno ko ɗiɗo délégation ngaji hawnaki ko ɓawa janggo gummoto Mauritanie faade toon to Sénégal hande toon to Mauritanie tumnade kadi habaruji bindaɗi toon to kalam ene wayno ko seppoji mbaɗino toon ɗiɗon seppoji noon ko ɓuuri hen hewde ko yimɓe ɓe ganduɗa en sukaɓe men ko janggoɓe ɗiɗon seppoji noon mbaɗi ko ñande aljuma 14 lewru octobre ko toon yesso ministére toppitade ko fati éducation nationale et réforme systéme éducatif koɓe goytoto kamɓe mbi wonde ko en woodi loi orientation mbaɗaɗo guila hitande juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ngalɗon kuulal kadi ko sosi ko école mbiyata républicaine ɗum noon kadi ko firti o ngalɗon kuulal kadi kañum hoorumum dogani ko kala ustude kala jangde ɗemgal fares école aji tokosi e kadi forsude sukaɓe windeteɓe école ɗum noon ko kitale tati gadanɗe kañumen fof yo binde école aji publique ɗum noon wonande ɓeɗo e yimɓe wonɓe toon seppoɓe ɗon ɓe goysi ɓe mbi ko d' abord école aji publique ɗi en wani ko sukaɓe mabɓe école aji walla école républicaine cosaɗo ndeɗon feere ene wayno henanaki ene wayno ko école aji publique ɗi en kañumen pour mabɓe wona kisal manggal sukaɓe mabɓe jaaha toon par ce que d' abord ɗiɗon école aji ko yimɓe sukaɓe ne kewi hen ken ɓuuri 65 élève ne wona e classe goto e kadi ne wayno kadi ko yimɓe jangguinoɓe joguiɓe karallagal kewani no fewi laaɓal ne manki toon matériel pédagogique kadi ala toon e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon mbi wonde ko ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi jogade battane bonde wonande sukaɓe mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe wonnoɓe toon yesso oɗo ministére ene wayno police yana e mabɓe kadi pour ittude ɓe ɗon e ɗiɗon nokkuji ala gañiɗo hen ala nanggaɗo hen kono ɗum ɗo fof ko mette holludeɓe pour ko fate peeje oɗo saha joni laamu ngu jogui pour wallude ɗeɗen jangguirta toon surtout ustude ɗemgal français et surtout kadi forsude kala yimɓe ɓe ganduɗa sukaɓe mumen ene naata école guidorto d' abord ko école publique au lieu de yaade école privé toon to Sénégal hande ene wayno ko kanko Adji Sarr noon ene wayno ko kañum hoore mum takkuno hono kanko Ousmane Sonko wiide wonde ko Ousmane Sonko ene wayno ko memimo walla yiyane makko ɗum noon ko on saaha kanko Ousmane Sonko wonno ko député tumnade kadi ko Jeune Afrique windi oɗo saaha joni pour wawde laɓɓinde ko fate ɗanngal makko kanko Adji Sarr yaltude leydi Sénégal ɗum ɗo fof kadi ko abbitade haalluji ɗi ganduɗa kanko journaliste biyeteɗo Madiambal Diagne o haalno o wi wonde ko kanko hoore makko mo jeeya e walluɓe hono oɗo suka debbo yaltude leydi ndi saabu oɗon saaha kañum hoore mum ko joginoɗo kulol woni yiɗɓe yoɓade fittande muɗum donc no wiiri kanko Madiambal Diagne o wi wonde ko kanko hoore makko walla Adji Sarr yaltude leydi ndi par ce que oɗon saaha koko menace no ɗum noon ene wayno journaliste o kañum hoore mum kanko Madiambal Diagne o kadi o haalino o wi wonde ko ene wayno ko kanko Adji Sarr wonde takkuɗo Ousmane Sonko e oɗon saaha kanko hoore makko dañino ballal ummade laamu pour yaltude leydi ndi ɗum noon ene wayno o tottuno oɗon saaha ko passeport diplomatique donc ene wayno ko leydi Sénégal kañum wallunoma kanko Adji Sarr pour yo jogo passeport diplomatique
kono ne won e nder oɗon saha kanko Madiambal Diagne o jaɓano yaññade no fewi ko fati holno Adji Sarr heɓiri passeport diplomatique o ko wawi wonde fof e tungnade kadi habaruji gummiɗi ɗi oɗon saha toon to ministére Sénégal toppitiɗo affaires étrangére ɓe mbawino conformide wonde ko Adji Sarr passeport mo yaltiri leydi ndi yaltiri ko kañum hoore mum kañum ene jogui business donc kañum woni chef d' entreprise ɗum waɗano e passeport makko e ɗum ɗon kadi ne wanno e oɗon saha ballal gummingal toon to gardinoɗo leydi Sénégal donc ene wayno ko e tungnade nden kadi e oɗon saha e tungnade kadi ko Jeune Afrique ɓamti kadi bindi muɗum wi wonde ko e oɗon saha kanko Adji Sarr ene wayno kadi gardinoɗo leydi Sénégal ene jeyano e yimɓe ɓe ngannduɗa yinnoɓe walludemo beele mo hisa sababude caɗele o joguino toon to Sénégal donc ha hande ɓe kalani taw holto woni kanko Adji Sarr ko Jeune Afrique windi tan wi wonde ko kanko Adji Sarr ene wayno oɗon dumon o yaltino leydi ndi ene donc ha hande ko wawi wonde fof ene wayno ko habaruji ɗi Jeune Afrique ɓamti ɗi ene wayno ɓe kalani hen hol lewru o yalti ene wayno ɓe kalani hen hande hono kanko Adji Sarr holto woni oɗo saha joni toon to caggal leydi habaruji meɗen toon to Guinée Conakry hono kanko général Mamadou Doumbia e nder décret baɗaɗo hande o yamiri o wi wonde ko hankkadi ene wayno ko ministre uji makko ene wayno ko hankkadi à partir de ñalawma alhamis ɓennuɗo ha hankkadi hitande maayo ene wayno hay goto mabɓe hankkadi jogorani yaltude leydi ndi pour ko wiyete mission e ɗum noon e tungnade kadi koɓe kaali ɓe mbi ko enne ko o ɓuuri moƴƴude ko yimɓe ɓe ngannduɗa jeeya wonɓe ministre uji makko tawne gona e leydi hen mbawa wallude intérêt yimɓe e leydi ndi ko liyete wonde mission ngaji ɗum noon e nder konnguɗi jaltuɗi toon ummade toon to secrétaire général gouvernement makko o haali wi wonde ko kala ministre gonɗo oɗo saha joni caggal leydi taw woni koye mission yo artu ko yacci nattu leydi ndi donc ko heddi e hitande nde haade mum mayde donc ha hande tungnade décret he no ɓe mbirni e wayno ko tuggi alhamisa sappo lewru octobre ha yettanma capantati e goho lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ene wayno ko kala mission ngaji gonɗi caggal leydi ene wayno secrétaire général ji ɗiɗon département ji e ambassadeur uji jooɗiɗi toon ko kañumen mbaddata ɗiɗon mission ngaji donc illa kanko gardiɗo leydi hay mission goto hankkadi yaltata leydi ndi ko heddi e hitande maayi siftinde on tan hono kanko général Mamadou Doumbia ene wayno ko o heeɓi laamu koye lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko ɗum noon ko caggal nde waɗi kuddeta hono gardinoɗo leydi Guinée biyeteɗo Alpha Condé toon to Tchad tungnade kadi habaruji gummiɗi toon to Africa News mbi toɓoji kewɗi mbaɗino toon ɗum noon waɗi koye nokkuji ken ɓuuran nogas tati nokkuji e leydi Tchad ɗum noon ko tungnade kadi hisaji mbaɗaɗi oɗo saha joni ken ɓuura temedde joyi neɗɗo maayi hen sibabude ndiyameji ɗe hewde mum e sibabude kadi keneli garduɗe hen donc oɗo saha joni ken ɓuura 4.5 hectare taw ko guese ndemonoɗe no wayno boni ɗum ɗon kadi ma ɓeydi caɗele mawɗe sibabude caɗele guura gonka toon to leydi Tchad ɗum noon en hiisa kene wona million ngaji 3 e neɗɗo hawnaki ma dañde ɗeɗon caɗele ko fati e guura ha hande toɓoji ɗi kadi bonni kala ko fati ko woni laabi kala ko woni pomuji kadi ene wayno ko won nokkuji oɗo saha joni kamɓe yiɗɓe wallude mbawa wonde toon ko ɗum waɗi oɗo saha joni nokkuji ɗiɗon ɗo toɓoji ɓurɗi hewde rewɓe ɓe ganduɗa soyuɓe kañumen koyemen mbaɗama e nokkuji taw donc sibaɓe ɗum no kene wona 450 sage femme koyemen mbawi neldede ɗiɗi nokkuji pour wallude safaruji kañiraɗe nande ɓeɗon rewɓe taw ko yimɓe ɓe ganduɗa soyuɓe caggal muɗum kadi ɓe mbawi dañde kene wona gueɗe ɗe ganduɗa hen balloje ko fate laaɓal fate hen gueɗe ɗe ganduɗa ñameteɗe essentiel wawi kadi tusede kene ɓuura 12 ujunere suka debbo walla rewɓe ɓe ganduɗa hen wawi tusede kene won 12 ujunere taw ko rewɓe sukaɓe e mawɓe ɗum noon koye oɗon région mo ganduɗa hen ɓurɗo tampude ko fati ɗiɗo tuɓoji habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Palestine ɗum noon e wayno ko hande hono kamɓe Israel naɓe ɓen continue hande bomboji mabɓe toon to Liban e toon kadi to Gaza ko wawi won fof ene wayno ko oɗo saha joni hono kamɓe ha hande tumnade kadi habaruji gummiɗi toon to ministére toppitiɗo ko fate cellal toon to Liban ɓe mbi ko tuggitande Israel naɓe continue hankadi ɓeydi bombardement ji men toon to Liban ɗum noon ko guila mois de septembre ene wayno oɗo saha joni ɓe mbi wonde ken won 1,650 neɗɗo maayi toon kono ene wayno so tawi ɓe tugnima tan e kadi haareji gonɗi hakkude Israel e Lebanon kilo ɗiɗo ɓennuɗi ɓe mbi wonde ken won 1,250 neɗɗo maayi hen sibabude haareji gonɗi hakkude mabɓe donc oɗo saha joni ken wiye
toon to gaza kadi ɓen continue bombardude ɗum noon ha hannde tungnade kadi e kamɓe ministére topiri ko fate cellal mbi wonde ko palestinaɓe maaɓe sibabu no bombardement ji walla haareji puɗɗiɗi gila ñande 7 lewru octobre hiisa joni ko 42 temedere capanɗe jeeɗiɗi e joynaɗo maayi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni kala ko wiyete ne cessel fof haala mum natti haalede pour ko dartinde guerre gonɗo toon hakkude israël hamas e hezbollah ɗum noon ene wayno ko hari haala woni joni oɗo saha joni ko kamɓe hakkude mabɓe kamɓe israël e kamɓe kadi fedde toppitinde ko fate wallude réfugié ji palestinaɓe toon to jérusalem e israël e tungnade habaruji gummiɗi toon to tel aviv ɓe mbi wonde ko ndeɗo fedde hankkadi e wonde nattu wonde toon to israël ɗum noon ene wayno ko hunde nde welani oɗo saha joni communauté européenne kamɓe états-unis e kamɓe hoye mabɓe ɓe nations unis ɗum noon ɓe kolli mettere mabɓe no fewi ɗum noon e critique lettre uji ɓe bindi ɓe mbi wonde ko israël ɗum ɗo ko violation mawɗo ko wawi wonde fof ene wayno ko israël tugui tan nde haade nde tugui tan nde attaque tugui tan nde hamas wiya yani toon to israël ñande 7 lewru octobre kamɓe israël eɓen continue wiide wonde ko ndeɗo fedde yimɓe liggotoɓe hen kañumen koye mumen jeeya e walluɓe ndeɗo hamas ha yane mabɓe kam ñande 7 octobre guille nden ene wayno ko won leyɗele kewɗe jantunoɓe mabɓe kam israël takkude ndeɗo fedde wi wonde ko ndeɗo fedde wona fedde neutre e nder haare wonde toon to gaza ha mbawi dartinde kala ko balle joguino pour wallude ko fate ñamde ko fate kalisaji walla ko fate liggotoɓe ni kono en wayno oɗo saha joni caggal nde enquête aji mbaɗa hono ɗeɗon leyɗele fof mum continue no supportude ndeɗo fedde joni noon e wayno israël wi ko alay saago ndeɗo fedde yalta toon israël ɗum noon noon ko hunde nde welani nations unis oɗo saha joni hande toon to nations unis hono kamɓe israël naɓe ɓen continue kadi wiide wonde ko yimɓe wiyeteɓe casque bleu en wonɓe toon to banggue worgo liban en wayno ko renannoɓe ko fate kisal hakkude liban e israël yo jaltu oɗon nokku ɗum noon e wayno ɓeɗon casque bleu koko caali ɗum noon siftinde on tan ko balɗe ɗiɗi ɗe ɓennuɗe ɓe mbawi gañje hen hono yimɓe ɗiɗo casque bleu en taw ko kamɓe israël ɗum noon kadi ko hunde nde welani oɗo saha joni nations unis e surtout kadi leyɗele kewɗe surtout taw ko leyɗele supportanoɓe israël ko wawi wonde foof andaka taw oɗo guerre gonɗo toon to palestine holto jogori fade saabu kanko benjamin netanyahu mon continue wiide wonde ko alay saago o momta hamas alay saago gari o momta hezbollah kono noon e wayno ko andaka ɗum holno jogori wade kadi ko hunde hulɓinide oɗo saha joni saabu haare nde hawnaki ma ɓeydo yajji pour wonande leyɗele wonɓe toon to proche orient bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare siftinde on tan ene wayno ko hawnaki janggo kadi hono kamɓe fuutanke jaw walla jandiyankoɓe radio Jowol Sare wonɓe toon waɓe mbawa kadi yaññadde en walla rokkude en ɓeeto holno ngoɗo hebloɓe jogui goni toon ko fate ne habde ko fiyete kabaruji fenade ɗum noon taw ko fedde GIGP arɓe toon guila hanki ko ɗum wonno habaruji min jogo noon hannde ɗemgal Pulaar ɗum noon siftinde on tan hannde ko aset hawri ko 12 lewru octobre hitande ujunnaji 2024 yen mbaale jaam ha janggo kadi on jarama.